ceerno non ɗoɗo joom sirro nooro ɗoɗo sunnaji gornoɗo waɗi lelgo daka ɓerdene cooce o ñande gonce bidaji gace e yamirore daka eyi ko ngoɗo ɓulgo e nde ɗo yimre sañade nde e garɗude nde holno ɗum arde ma nde yimre nde ganduɗa ne ombi haqiqaji daka foof alhamdulillah ƴettode goɗɗini Allah ko ɓamɗen arde daka ene yaare hay seeɗen mbawide en garani law kono ene yaare fodde duuɓi 17 walla duuɓi 18 eyi yimre daka nde dañi ko duuɓi 4 wadde en gari daka fodde duuɓi 14 nde puɗɗen wadde nde kadi namdide ko goto e musidɓe men hay sinen wonno hakkillaji min yidde wadde ɗum kanko kam jogui hirjino ngo ha ɗum wawi yawde wiye Siraji Sar gonɗo to Daka FM yomo yiiɗi mbaɗen hunde e yimre Daka tawno omo andi eɗen balli fo hunde e jimi seeɗa omo yiiɗi kalen hunde e Daka ɗum ko Daka 2019 wonno beele o wawa waɗi ɗum animé o fawa ɗum e radio he e saahaji ñalɗi Dakaji on saaha noon so tawi neɗɗo woni hunde fodde duuɓi 14 so namdama hen mboɗo sikki tan en foti wawde haalde hen ɗum saabi mbaɗɗen yimre nde te kadi kalɗen hen tan koko ganduɗen en kalani hen kadi koko woodi en mantani e ceerno Ibnu Omar Allah junnu gurdam mum ɓe jiidirino makko nden hitande ɓuuri hen weldemo foof ko mantore ala hen ko gonga ɓolo woni hen eyyi ko ɗum tan woni sababu o en ɓooye Daka ganduɗen Daka namdeɗen Daka kalɗen ko ganduɗen ko ɗum tan woni yimre nde ala goɗɗum ko woni toon ala ko bisimilla miɗen jiiɗi garanamin e yimre nde taw ko e dande maɗa so basi Allah mbriyeta tagadomi jimawo badomi hami jojolanimi yomi jangto Daka hayo malalamen hayo danyalamen hayo buralamen dinyaldi Daka Daka konje dumen roka ko gidomen danyani hono men go yeso Daka o cerno nodi kala jam o adi deden tembadi ada to Daka timmani dawal onota e kewal garangal e pewal hanyi bidaka gure fotandele werlaji mberele nyawna becele ngam yade Daka mami fewjo yademi madina tawademi munyana mafademi ono kudaka muleki modam dom kaji modam majolde modam hadatami Daka be worbe heldo be garew betel be sikkeji sertoɓe goñum warɓe Daka leylul nde yodemi odine gongdemi ɗe golle poɗemi ndiranmi Daka ar neɗɗo jeyeɗa ɗe golle limeɗa beele moƴƴi jeɗeɗa baɗeteɗi Daka waktuji totete wasifaji mberedete qur'ana jangete ɗum yoni Daka ko ceerno non ɗoɗo joom sirro nooro ɗoɗo sunnaji gornoɗo waɗi lelgo Daka
berdene choche onyande ngonche bida jingache emirore daka kodine laptoda dane jojak tudo kala bewdo bewnodo dum jimi daka ene yodi sifa mama ene temi gede mom ene mofti bore mama e golle daka serembeti mobe labin be laptobe sariyaji andobe girma daka soko alanjeda nula do pebada tijani beda arnoto daka kaku hema mamango danyama oto hen ko hadama yetade daka gure kewde chetode kotkeji godude yiddeji potude kawroita daka julobe jelena kadimbirda temena saife yutelena ngoni worbe daha leydele afrika orobe amerika wa nahwa dhalika majani daka kala gardo gotol maw artu gondangol maw lafzo kongol e hawede daha hailambe ko konjabe notibe ene pibi yideje ene kebe muyoji daka kala gardo gotol maw artu gondangol maw lafzo kongol e hawede daka maw nawtude gere maw sere metere maw yaltete kere sabitaf ngodaka be balde sapo hobbe nenjepo woni hennenga bo doji daka kangon kaya madoka imanu beye doka idille bamadoka woni nedi daka kangon kaya madoka kala dille pamadoka imanu beye doka woni nedi daka galo gardo daka miskino daka ene poti e daka chimbari daka o cherno lamoti ga serra wonati kala sirro ronati gardi do daka Allah ujomam yo wallu gomam tijani cherno am gardi do daka kame dewdo timodo jom gawlo pochudo cherno ibnu balodo jom himme daka rahman jomen yo yirmo cherno men alhaji mawdo men gordindo daka kame cherno abadul binodo oto hol kedi nodo ribul demnodo daka gunas ko uroma ferdango dinema yamirore joma maldango daka guro dene nor dongo o sunna wor dongo dedo keleb dongo fandingo daka jule chobadam wahabu rokam moyoji bernde am ngambar kedaka mrieta tagadomi jimawa badomi Hami jojola nimi yomi jang toda